beltanama on beltanama. Hande ken arɓe ƴewde ko woni nder ndiyam. Joni puɗɗoɗen ƴewde ko woni nder ndiyam. Liɗɗi ɗo ƴewden puɗɗoɗen miɗen ɗo de sehiraɓam janga. Mi weli yinade. Miɗen ɗo nde janginowo amen mo walla min bele ngori seɗon ƴeewo ko woni nder ndiyam ko nani. Ngari to mi yuɗon jogi ɗum ɓoodi mum bele mbawon fofde. Ey ndar faɓur miɗi yiɗi faɓur ji kulor hako ñebbe argay kumbo. Ew yafo aɗa yiɗi faɓur mi yuɗi ji. Ew jon jahen ko ƴewon ko woni nder ndiyam ko dar ni ha hiwna ɗon ngari dar mi kwak ngari mawɓe ɓe yo ngar sukaɓe mawɓe ɓe kumba enen ji liɗɗi en yuut ji joni kalan haala koloraji nani. Ey liɗɗi kellen ɗon ey yuut ɗum ɗo ko ndaroɗo ɗum ɗo ko ono ɓiɗɗi ono ɓiddanejo ono ɗon yuuti ɗon ndaron wawi hewde liɗɗi yan foti ko ɗo ɗiɗi taksi nayi joyi jeego ɗiɗi jate jeenayi mato jeenayi ɓe jahan gaya ɓe jaha to wawa limde mato jeenayi sappo mato limani goɗɗo. On ndari ko woni ɗo ɗum ɗo ko haako ñebbe ɗum ɗo ko leɗɗe on jiiɗon ko ɗo liɗɗi enen mbaɗa leɗɗe nder ndiyam. Liɗɗi enen mbawi awde leɗɗe on ji leɗɗe la pour ñamde enen ji ɗon yuuta ɗo liɗɗi pewnimi ɗon yuuɗɗum ji ɗo liɗɗi pewni ɗum nani. Ey ceerno en nani en paami mi yiɗi naade nani. Hey artu gaay jiɗe ɗon ɗeɗo laaɓi ɗiɗi ɗo ko goto ko boɗeejo e goto ko on. Bravo wow aɗa wawi ɗum ey aɗa wawi ɗum be kam ijam an aɗa arannoɗo goto ko joni nder maayo en jogi leydi en jogi leɗɗe en jogi kaaƴe en jogi liɗɗi ha ceewi. Nder école amen en jangi ha feere liɗɗi no pewno leɗɗe tew bravo on jiɗɗum ɗo fof ɗum ɗo en ndeftuɗe ɗum ɗo oɗo liɗɗi olo wonɗo ɗon olo e baka mas on dentuɗe en ɗon ndima mas on cuma dentuɗe tan on bonan parce sa minimo tan masuma konko sa toni mo wattamo haydar nani sukaɓe nani wow ndari balonen to
balonën to jogi oɗo haako nyebbe oɗo haako nyebbe e baka e boɗeejo e daneejo seeɗe ji artugay max artugay yaf nden ji oɗo laano ɗo o yani kilo ko oi tan ɗo ha kiwon no ɗon gaske nden yoli les wow ɗum kilo ko yimɓe yahano Egypte e bas e joni ɗum ɗo yani les wow ɗum ɗon yooɗi on jiwa ɗum ɗo hollum jartungal ewon ko hollum ɗum ɗo gare engar dare on ji oɗo trésor ɗum ɗo ko pirate moɗon trésor ɗum yiɗi ɗum trésor ɗum ɗo ɗum yiɗi trésor ey fani jahan dow ƴewan ko hollum ɗum ɗo en jaltindowol en ngar ceerno suka nare ɗon emon fof gar mi jogi ɗon music goto ɓoyɗo wiyete ko love ndare ɗum ɗon wow music on weli music ɓoyɗo wow mi yiɗi nande ɗum alawtan mi wawi yiide joni ngari so ɗon pijo mi pijon seeɗe en garta har seɗen pije kumba mi yiɗi ɗon Khadija Khadija yeah Khadija ini pemain Haida kawan yang dulu dar kucingin aku dar kucingin masuk dar pamali linggo kok nunjuk gini dotan unton bersangki linggo wah en bawanya di linggo ala wawanya bukan tidak trampolin yeay ngiram pizza parang nagdiuday ma parang bathon dah berapa kumbang itu sudah lama jadi min gani zangoç ko onun der Ndiyaam ko on çalminam on bertunam jokke darde ayawo bojel kumu. Bye.